ko e ballal ɗi dronaji leydi ndi heɓi fartangi fawde caɗele tengtude e dow lana Russie to maayo ɓalewo ko ɗum holli général Australie biyeteɗo Mike Ryan e nder deftere nde o windi fatunde e hari to Ukraine e timmode hitande 2024 e ballal majji kono ngu waɗi piyande e nokkuji mawɗi kono Russie ete ɗum ko gulet ma mbiyen ko hunde hesere e dartol kono e wiide makko tariyanke biyeteɗo Timothy Snyder holliti wonde hayso tawi ballal winderyankowal ngal faade e Ukraine ina famɗi haɗani leydi ndi jogade darde mawde e kisal windere nde kadi ko kono leydi ndi darti ko lefni kono Russie ustori doole ngun kono e keeri oton e andinde Ukraine naaɓe kaɓtema Russie no feewi e ballal Amérique kono gartagol Donald Trump e laamu Amérique wayli gonka ka ɗo ena ande holto hare nde wattinta caggal duuɓi tati ko ina wona yimɓe temedere ujune maayi e mayre woɓɓe hakkude 400 ha 500 ujunere keɓi gañanɗe ete ɗum ko e bangeji ɗiɗi kala hayso tawi cimta dokkaɗe ɗe e limore mayɓe ɓe walla barmuɓe e nder nde haare hakkude Russie e Ukraine ina serti.